Bara yimma bara yemma ouvrier kodi mo ko jambaro min bara yimma amre ɗo ko Saa Atu Sinthiane Cheikh Sirajidine Cheikh Alhaj Mouhamad Boun Saïd ɗo jiyaten ɗo woɗɗani maayo no hannirta ni on maayo wiyetego Kulante taw gon maayo ngo jiyaten ɗo ngo nde wuro ngo hoɗi taw ngo yettaki ɗo kono ngo woɗi sababu eggude galleji kewɗi ngabbide ɗumen nam dow baɗo ngesa ba jiyaten ko ngesa banaana taw ko baɗo woni ngadiba gollede e nder ngoɗo wuro kono gese goɗɗe ene ngoodi tawa kadi ko golleteɗe banaana hono no jiiruɗen ni woni noon sababu baɗo ngesa ko oɗo gorko biyeteɗo Ceerno Bookar Jallo mo ganduɗa ene humpiti ala ko neɗɗo wawi gollude daña so wona e doole muɗum omo humpiti ko gueɗe tati woni ko ɓamtata leydi wawa ɓamtade tawa ndema woodani awo e gaynaka jaadani hen ko ɗum saabi Ceerno Bookar nadde e ɗeɗo golle ndema banaana Ceerno Bookar Jallo omo haalana en no fuɗɗori ɗeɗo golle baɗo ko bawoni ɗo premiére ngesa Saa Atu ba noon basinca ko 2012 hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi nden hitande puɗɗimi ɗo sincude caggal noon yettude Allah ko mi yii e gese Sall Mamadou Oumar Sall ko toon jiimi gese makko jeemi banaana makko minnene nde ƴettumi hakkille e miijo yomi ñembu mi ƴeewa minnene so tawi gurdamam ine yaara ɗo yeeso wonno goto foof ko hakkille mi hakke miijum kadi nde wonno mbiɗa tawtore e réunion ji makko kanko Sall nde o arata ga nde réunion ji ɗi mbiɗa tawtoreɗi mbiɗa heeɗo haalaji makko ko ɓuuri hen tengtude e ko nanngumi haal makko o wi ko gollu keɓa noon wona ya gollu to ngesa makko to tan keɓa ala firti ko kala golluɗo no hanniri ni heɓat minen noon wonno mi yii ɗum mi yii golle ɗe no cosira no jarata minnene garmi ƴettumi fodde seeɗayal fodde ɓurani hay métre timmani hay métre uji nogas ƴettumi ɗum puɗɗimi banmi hen puɗɗon seeɗa métre uji nogas ɗi timmani mi dañani awdi muɗum foof kono kam hedde sappo e goɗɗum tunmi ɗum mbeɗe roosa puɗel jaltungel fof mi ɗoofa ɗum mi sostina banggue goɗɗo ha métre uji nogas ɗi kiɓɓi ha gallol ngol hiɓɓi on sama nde hitande nde filtoto taw gallol ngol hiɓɓi miɗo doga miɗo yaha miɗo yeeya e guure he jeeyannomi ko warga en paɗe en koso kasa en ya Allah komi forot tan koso kasa ko piiji kewɗi ɗum woni koso kasa joni noon eywa so mbiɗa daɓa mi rewa ɗo mi roosa ñallal fof kam mi roosat laawol gotol mi ɓenna mi yaha mi continue liggeyajam goɗɗi ha noon Allah waɗi eywa fuɗɗi jibinde hankadi mi himmiri ɓeydude ngesa ba ɓeydumi kadi fodde feccere wonde nde ɓeydumi feccere ɗimmere nde Allah waɗi Sall ari ɗo e wuro he mbimi Sall ara yiyoy minnene geselam ngel min gardi min e makko min gardi ha ɗo o wi kam musidɗam ko jinmami tan wiide neɗɗo kala ko wasi wallude bandiko yo haalan ɗum gonga o wi mbimami tan wat ko mbawɗa o wi heewi gese cinciri e doole jomum ronka gese ɗe ɗuminina wasa moƴƴude saabu rerɗude mbimi ey bisimillah jarama minene noon feccere nde ɓeydunomi de timmi ɓoggol kono kanme mayre tan jarumi hen jam bammi noon hono no wini moƴƴinmi ɗum ha moƴƴi saabu seede moƴƴi o golloɓe to makko toɓe golloɓe to makko kanko saltoɓe so tawi ɓe gari ɗo geselam ɗo so ɓe jettima tan ɓe jeeɓat golle ɗe wonno endu banana kala ko ndu teddi ndu hewani ɓurde kiloji 4 e wone gese kono min ɗo endu ne yaha kiloji 63 ɗum kam min mi heeɓi ɗum ɗo ko wona goho wona ɗiɗi wona hay sappo waɗi firti ɗum noon ko golle ɗe no wasori no wiruno kam ni mbiɗa respecti konngol makko ngol mbiɗa watte maggol haqqille
mbasmi reerɗude ha ɓurti on sahama kanmi ɗo hankadi noon ha puɗɗimi dañde ɓe ballodirmi seeɗa seeɗa mbeɗa yeɓa ɗumen par lewru min ballodira min e mumen neɗɗo goto tan suka goto min gondirni ha woni hitande fawde kemmi goɗɗo kadi on sama onne mbiɗa wallodira e mum min kaldi par lewru e min gollodira seeɗa seeɗa so lewru maayi mi yeɓa jomumen min ɓamta golle kadi so ndungu toɓi aywa min caro ɓen caro jokka e guese mumen min mi arta e guesam hankadi wonno dosol ala ko remde seeɗa e nder ɗum ɗo he ittude puɗi en wadde ko mbiyata ko étonas ɗum tan ndungu o kam ha ndungu silta so ndungu silti noon kadi mi ƴeewa kadi woɓɓe sukaɓe ɗiɗo walla tato ko kemmi fof mi sedda e mum kadi ha noon joni alhamdulillah rabbil alamina mi fuɗɗima dañde masiŋel ngel miɗo roosira ɗum golle ɗe puɗɗi yajde ewa miñam en ɓe kamɓene ɓe ballita kam e golle he wonno ɓe jii huurde sa yi tan ɓe mbi futuro belo ko alansara andete kamɓene ɓe batti hakkille ko gollanmi ko ɓe batti wallude kam hen mbimi ɓe ngare liggoɗen ɗo nani ko liggo keɓa ɗo keɓal ngal koye boowal woni sa golli tan a heɓat cincoymi guesa wadba ban alhamdulillah ban kañum nene yaaji hande taw wona ɗo ban koye maayo ƴettanmi ndiyam ɗo koye woyndu bayato koye maayo hande noon alhamdulillah rabbil alamin mi dañi masiŋaji fuɗɗima dañde masiŋaji kam kadi mi fuɗɗima dañde golloɓe hay somi dawi somi dawani golle ɗe kam ene jaaha golle ɗe jaaha alhamdulillah rabbil alamin beele kay nde yeehi ha battuɗa yeeyde aɗa yeeya ɗumen nam ɓen ɓe ganduɗa ko immotoɓe nokkuji goɗɗuɗi walla ala ko e welo ma o tan mbaɗatnoɗa eyyi ɗum idan o ina wanno caɗele idan o wonno taw heewani no fewi puɗɗorimi ko mi waɗa e weelo mi nawa gure en Saare Boseeje en Tumbum Pakane en e gure sari caraji ɗi mi yeeya ha ɓooyi watti heewde joni noon mbattumi wadde saret mi joguino puccu mi nawa kunkande mbiɗa ha jawɓe mbiɗa yeeya ɗum kadi hankadi fuɗɗi ɓurtude ɗum commerçant ɓe jawɓe ɓe jiidume maɓɓe kalanmi ɓe mbi kam so tawi mi dañi ko fodde 500 kilos emi nodduɓe mbaɗa oto maɓɓe ɓe gara ɓe jetto eywa wonno mi wowani dañde ko hono ɗum walla ko ɓuri ɗum mi dañi ko ɓuri 500 kilos kono mi noddani ɓe Allah waɗi noon ɓe giwoy toon ɓe jeehoy to salto sodoyde ɓe deftiɗo ɓe dari jippi ɓe seliɗo galle ɗo ɓe namdi kam so banana ne woodi mbimi ɓe no woodi on saaha ɓe mbi min gari min ƴeewa wonno nokku o woɗɗani min gari min nattan ɓe jii banana o tan goto fof woni taƴirde banggue kamɓe taƴi kamɓe jaltini ndendini foof ɓe mbi kam jol min carta e oto minen jaadi ha jawɓe min peesi ɓuri hay ko ɓe namdotono kam ko ɓe mbino somi dañi 500 kilos kemmi ko ɓuri 500 kilos gila nden woni somi dañi tan ko ɓuri 500 kilos seeɗa mi noddatɓe ɓe gara ha mbattumi dañde toon ina yara noon seeɗa seeɗa ha woɓɓe kadi client woɓɓe kadi jii banana wonno ne moƴƴi ɓe nooti hen ɓe mbi yomi yeeɓe banana woto mi yeeɓeɗa tan woto mi jaggu client goto kamɓe client ɓe gone foɗodirde mbimɓe bisimilla mbare sese tan koye gollede wona ha Allah waɗi ɓenne mbattumi nanude ɗum wiya ɓeɗo so gari Copie oɗo saaha e ngolɗo lawol ɗimmol ɓeya kanum enne kuppa noon tan mbatti kuppude tonne goto tonne feccere tonnuji ɗiɗi ha tati ha alhamdulillah joni kam fuɗɗi semorde no moƴƴi joni noon wonno yimɓe wuuro ngo kanum enne ni jii kadi goto fof mo kalɗum wiya ɗum min kay kala mo ko mbawmi haalandema mbiyam mami kene waɗi nafoore fuɗɗo fodde fuɗɗiɓe ɓe eɓe ɗo eɓe gandi ko kalanmi ko kadi ko kalanmi ɗo ko eɓe gandi ɗum eɓe jii ɗum kamɓene alhamdulillah ɓe puɗɗima yiide machallah ɓe jii ɓe puɗɗima yiide hande heddi ko hankadi waɗi lawol ene yette Allah noon no fewi sa ummanima liggey sa abbama tan andu koko moƴƴi gabbiɗa sa golli ko wona ko fewi tan a hewata abbo wiyani a abbetake de kono noon a hewata abbotoɓe alhamdulillah joni noon wuuro ngo e diwanuji ɗi fofoof hankadi
mbaɗi leppol gotol. ɗum ɗo ko enen fof woni ko jiidi ɗum no ceerno bocar wiri ni gure saraji ɗe kamɓe kala ɓe batti wadde hono dani ko nonne kadi kala cohluɗo wawde waɗanede hono dani koma noddamo kono en kumpitima hakkude makko e on ɗon patron mawɗo remiyanke biyeteɗo Mamadou Oumar Sall. On ɗon biyeteɗo Mamadou Oumar Sall gollodiral mabɓe kono onni kadi ɓeydimo softinde e fellitindemo golluɗo ɗeɗo golle o wi ko gollu jiya kono wona gollu nimsa. Yimɓe gimmo banggueji kala gam arde e makko e wallinademo e banggue peeje no golle ɗe mbawata yarude ko noon tigui leydi wawa ɓamtade tawa ɗeɗo gueɗe tati ngala hen ndema awo e gaynaka. Saa Atu noon tawete ko e commune mo Bonkonto ko ɗon tigui woni ɗo Saa Atu tawete on jara. Bere yimma bere yemma ouvrier kodimo ko jambaro